info de MTV assalamu alaikum engarti e rubinde jaydeji men taw hande ko nogas e jeedidi lewru bawti tan ujuna idi e nogas e didi jaydeji di ngarti hande o tawi ko nyalawma talata ko fewti e conseil des ministres badado décentralisé tawi ko tonto tamba kundato hore joleedi senegal makissal ari altine kikido tonto tamba chagal non to bangi investi haluji di non ene kewi bele hore joleedi senegal makissal yidani bamde wala jamde lefo lamu tawi hoytande ujuna idi e nogas nay en tout cas hanko tonto tamba kunda ko conseil des ministres décentralisé waraton e conseil présidentiel territorialisé dum don ne kadi so tawi renaaki jewtidama opposition kanyum wi dum do ko pré campagne tan woni do yenne e der jaynde sud quotidien hore joleedi senegal makissal lance sa campagne e to bangé worgo leydi senegal woni senegal région orientale tonto tamba kunda to taw ko altine hanko do jabba jabbugal patam lami wal wi non ko jaynde le quotidien be don kam garani ni e tataade ko fiewti e conseil des ministres badado décentralisé dum wadi jaynde le quotidien wi hay so tawi andaka yidde hore joleedi senegal makissal woni intention ji makko e 2024 o do tourner économique ene wadi gobu no fewi to bangé politique télé bi sappo enay keddi e présidentiel do net non wana hunde wonde azar e wiide jaynde le quotidien un monde fou ko yimbe yonbe jabbi lamdo leydi senegal makissal tonto tamba kunda to e wiide jaynde las quotidien so tawi non o do yenne sa yimbe be ene mijo bele ma won wala wonata hore joleedi senegal makissal so tawi yidi jango e jam wawde jamde lefu lamu hitan ujuna jidano gasnay e wiide jaynde las ko bo wawi tugnade e region bo tamba kunda be don bertini mo tappi rouge woni tappi bodeje choy e wiide jaynde de jaynde observateur kanyum ne arti henete wi non ene wawi wadde ko wiite ko on choc entre les chiffres sababu ne ko hala ko to bangi halu jaltidi ko wada realiser woni wada tonto tamba to e ko wodi ko e terrain dum don wona gotum ko dum sabi jaynde observateur wi be maquillage manam hunde de ko ko wada maquiller tan kono non ko wiya ko wada maton suwata wonde ton gonko woni ton kono yettaaki ko wiya wada maton ko hewi e jaynedji di ngarti to bangi conseil des ministres décentralisé be bi dum do te ko huccande wala heblanade présidentiel 2024 wolf quotidien arti henete wi so tawi jewama non ministre des affaires étrangères hecengi tan hali kan hala bo wi so jewama wonde bele makkine wayi wonde candidat wala wawa wonde candidat kanko maître Aissat Tarsal o wi dum do yenne neni juridique ni politique elle est mathématique ko poddo wonde te alay sagu o wona o wadi ko hitande wotere duubi jeedidi dum jidani e ko yumma sari e leydi wi ko duubi joy laabi didi wadde ben kanyum en cedino joni ko laabi o furode wadde mo fur jamde le fur lam hitande ujuna didi e no gasena yi dum don ne kadi so tawi latima e wiide jayni wolf quotidien dum wona hunde hawnide sabu leader be hewbe benno bokkaka dente de be badi de e ko mbara ko seminaire ji fof abe nano diri hore jo leedi senegal makissal so wiibe tam be wona kambe kam abe jaadi hen kila suwa taw halde dum don non leader be mo passef les patriotes on biete Ousmane Sonko dey o holliti wonde dum do ko woni e wadde ko ko woni e yaade ko yidde wiide ne jama le fur lam ko dum sabi non kanko Ousmane Sonko o wi e der jayni wolf quotidien hore jo leedi senegal makissal ko kanyum yemiri ben wiyetebe nyaami copreje force fond covid 19 sababu de ben nyaamata ha gasa o wasa dum en rewnude lawol o rokko dum en postoji mawdi dum do ko hala Ousmane Sonko e der jayde wolf quotidien Ousmane Sonko non wondi be mudum be bi be mbadan manifestation société civile yimbe fo ngarjanta hen ko 30 lewru décembre woni dudo no gonden biyen do en balle tati nyande 30 gonde be mbada concert kasrol woni fulbondirde to bangi palatuji wala boluji sen jalti ton ngaraten ko e blanchiment des capitaux woni nguy katan to bangi copreje e ko fewti e terrorisme bes bi le jour wi non la grande bretagne ben odo saha bayi kono wabbe senegal pays a haut risque woni manam leydi kulandi dedo gede fof ene bay wonde mudum bes bi le jour wi ko alerte rouge pour le senegal to bangi grande bretagne ko fewti non e nyamgol copreje taw ko jeyrande blanchiment des capitaux et terrorisme jayde le soleil kanyum arti ko celebration de noel wi wadi gasi dum ko aset odo bennu kono non to bangi violence wadde museki fawde mette e wadde gede kantride dum do hadi gurdam meden dadde woni gurdam men daña ko wite ko kisal dum addani meden tiadele hali dum ko monseigneur benjamin jay tawi ko jayde le soleil bamti din kongi dum muddi robi jayde men to mbadan abonné mbadon abonné mbadon activer cloche mbele kala kabruji gardi e demen fo dem tv wawa yettade on ala jaram on jarama